أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بندرا بدنتال أرأندو جولما، بندرا بدنتال أرأندو دينما، dendangal dente do yewtere nde yetto ro min calmini moni kala e mon min jurima dum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Eden ngara e windande men hande ko fati e nyaawoje koorka. Den daña non namdotobe yidde andude deftere jangirtende, be ngalda deftere nde kambe fof abe jidi jangiren deftere ne ganduda be mbawa yide bindidi. Dum non wadde en jinnoden ko jewde deftere tan tawa ene tongi fofa kadi tawa juutani hanu fewi. Tawde non e nder yimbe be ene wadi kadi yidobe yide bindidi wonko koccata hen. Jeewen deftere nde be mbawi yide yiyal khalil ngal kam yimbe be ene jiya dum e nder deftere khalil nde. Wadde jangiren hayso ko goto e den defte so Allahu lamdo o jabi. Joni jangaten koko fati e ngantuji. So neddo serti e ngantu mbete o jokkat nyalawma o tan o wasa horde, walla mbete ala o jaggittu nyalawma o tan o wasa nyamde nyaawoje gonde hende ma ceerno haalan en e deftere mum. O wi aw zawali uzrin mubahin lahul fitru ma'al ilmi bi ramadana kam mudtarrin. Kononne e ko bennuno ko jangintuno e deftere makko. So wodi yibe lewru be en gandabe bere ko be nundube walla be nundani en pawata ko e jigol mabbe tan koren. Kambe jeewete ko so tawi abe nundi wonata koy wittede ene jeewe so abe nundi. Don do woni e wittede do non en biyataake tan yen joodo en nyamani eden padi haabe ngasna wittede. Dum woni ko wiino ton e deftere he laali tazkiyati shahidaini, nangittaake koorka fadede ha seedeji didi ngasa jekkede. Yidaka ya joodo mbasa nyamde ala a wonata e nyamde tan. So tawi be jekkama tawama ko be nundube ko non woori, on saha non hankadi nangiron nyalawma o, njoboyon nyalawma o caggal ton kono awiyata kam ada wasa horde, ada wasa nyamde, sababu nde ben ngoni koy jeewede so ene nundi walla so nundani. Wa ma'naha la yundabul imsaku bi sababi zawali. Joni non e nder ko kalaten joni ko mo kalden joni aw zawali udhrin mubahin lahul fitru ma'al ilmi bi ramadana kam mudtarrin. Firti ko yidaka jogirade koorka sababu nde ngantu mo gondunoɗa so iwi. Ko wayno ngantu rafi neddo dafaado o fini omo fawngi o dañani horde. Don e eruji didi e nyalawma he o sirti e rafi o, walla neddo danninodo dangal ussingal o horani o yettima wuro ngo o faano, walla o yettirima e wuro makko do jeya. Joni kam hankadi o yalti e dangal kono ko nyalawma o arti nde o ummi to nde o dawrani koorka o horano e lawol he o yettima nyalawma ene heddi. O do ne wiyataake yo nangir koorka. Ala o kay so yettima jokkata e nyamde e yarde. Mo sellano cilludo e nyalawma on e jokkata nyamde e yarde. Be ganduda ene daganino dum en tajje koorka. Mo sellano en dagani dum tajje koorka. Dannido ene dagani dum tajje koorka tawde ko dangal ussingal. So taji non o yettima to faano to nyalawma, ben ene koori kanko ne o wiyataake yo nangir. Yidaka e makko o nangira koorka ala yo jokku nyamde e yarde.
ɗum woni noon ɓen ɓe ngannduɗaa ene daganii ɗum en tajje e lewru koorka taw aɓe nganndi kay ko koorka aɓe nganndi kay hannde ko koorka wonaa aɓe njejjiri kono noon ko ene daganinooɓe haa jooni tajje tawa joomum o fini ko ene taƴi omo anndi kadi ko koorka caggal toon ngantu makko iwi e ñalawma he oɗo wiyetaake yo nangir koorka ka yo taƴ fa laysa lahu an yumsika waɗɗaaki e makko jogiraade baqiyati yawmihi kedde ñalawma makko nde wonde ibni mas'ud omo haali o wi man akala awwala nahari falyakul akhirahu sa ñaami arwande ñalawma ya ñaam wattande nde so tawi a dañi ngantu gaddanɗoma ñaamde arwande ñalawma ya ñaam ko heddi e ñalawma o ko tawde ko ngantu noon dagnuɗo ya taƴ wan kaaloyi wona neɗɗo jejjiɗɗo tan taƴi oɗo yejjitani omo andi ko ngantu o hokkimo tajje tajgol makko ngol ko omo wela o taƴi sabu o sellani walla ko ɗanniɗo walla ko gondunoɗo e fiilayru o serti hen ɗum ɗo ngantu taƴñunoɗo mo o ko ngantu dagiɗo wadde yo jokku ñamde ñalawma makko num ceerno nandidini hen o wi kam muddo tarrin ko ni kadi neɗɗo mo ganduɗa lorluɗo noon neɗɗo pinnoɗo ene hoori e nder ñalawma he o dañi caɗele ɗe o wawa yaadinde hen koorka o taƴi ko wayno o heyɗi heege so ñamani tan o mayat walla o ɗomɗi ɗomka so yarani tan o mayat ɗomka ka walla heege nge ɗaɓɓiri yo taƴ o taƴi ɗo so taƴi wiyatake so yari ha o dañino daruri tan yo jokku koorka ala so taƴi tan hankadi gasi ɗo kay ko ha janggo somo wawi horoyde kono hande kam ñalawma o gasi nonne kadi debbo piilinoɗo so laaɓi e nder ñalawma walla debbo gondunoɗo e ƴiƴam ɓesgu so laaɓi e ñalawma koorka ɗone kadi ɓeɗo jokkat tan ñamde e yarde ha hiira walla mo mbiɗen ñawɗo o fini ñalawma o horani o selli kadi e ñalawma he o jokkat ñamde e yarde nonne kadi muynintunoɗo neɗɗo mo ganduɗa ko muynintunoɗo o horani sabu omo muynina gandi so woni muyninowo ma en garoy hen so Allah jaɓi so muynini ɓinguel ngel so waddi hen koorka ene lorla ɓinguel ngel ene wona sababu ha ɓinguel ngel daña hen caɗele cattuɗe omo wiye yo waso horde ɗo wasno horde ɗo noon sabu ko muyninowo ɓinguel ngel maayi e ñalawma he joni kam wona muynam hankadi o haalata kono noon o wiyatake yo nanguit o jokkat ñamde e yarde ha o fino e janggo kay o dawra koorka kono hande kam ñalawma o ko ñalawma makko ñalawma o ko joɓoyteɗo kono hande kam ñalawma o ko ñalawma makko nonne ɗanniɗo mo ganduɗa arti e ɗanngal mum hono no kalduno ɗen ni yettima wuro kadi ñalawma ɗo kadi jokkat ñamde e yarde walla kanganoɗo selli e nder ñalawma koorka kadi wiyatake yo nanguit o kadi jokkat ñamde e yarde o kanganoɗo o horano meeɗa horde joni o selli hande tan kam e ñalawma koorka he cellal labgal ɗone kadi hankadi ko janggo kay o dawroyta koorka kono ɗo kam o wiyatake yo hoor ko heddi e ñalawma hande o ko nonne kadi cukalel so tawi hellifama ñalawma koorka nde wonde nde o suwa hellifede nde o ɗaɓɓiraka koorka o hellifama noon e nder ñalawma koorka o ɗaninoma tan o hoyɗitima woni maaleki hellifede ay ɗo hoyɗitade yiya maniyu ɗo so tawi o ummima o wiyata omo jaggita ko heddi e ñalawma o ko o wasa ñamde e yarde ala o jokkata kay ñamde e yarde ɗo ha janggo noon so fini o dawra koorka ɗiɗo alhaaliji foof yiɗaka e jomum nanguita hen koorka nonne mo gantu mum iwi e ɓeɗo yiɗaka kadi jaggita ko heddi e ñalawma o ɗum woni imam men maliki ene wiya man dakhala min safarihi wa huwa muftirun fi ramadana fala ba'sa alayhi an ya'kula fi baqiyati yawmihi on naɗɗo e ko ɗangal omo woni taƴƴo sababu nde ɗangal ngal e lewru koorka baasi ala o ñaama ko heddi e ñalawma makko walla gartuɗo e ɗangal o arti kadi ko omo taƴi koorka ha joni baasi ala o ñaama ko heddi e ñalawma makko
no kalduno den no ibnu mas'ud wino ni man akala awwala nahari falyakul akhirahu nyamdo arwande nyalawma e yeso dagade yo kontin nyamde nyalawma makko ha hira so korka mayo yi o yoba nyalawma makko so jango arine o dawra korka makko tawde o seri e ko wonduno no woni ceerno en haalana en ha joni ko faati e odo o wi fali qadimin wat'u zawjatin tahurat fali qadimin ena wodani ha joni gartudo dangal wat'u zawjatin wondude e jom suudu makko nyalawma korka tawde debbo o tahurat laabi kanyumne ko e nyalawma he kanko ko danninodo o arti o horano e dangal he o yettima nyalawma jom suudu makko ne ko gondunodo e fiilayru laabi e nyalawma he be mbiyo ko weli ko wayni ay goto mabbe horani ko be jidi fof be mbada e der nyalawma o dum wadata e mabbe hay batte sababunde ene sellanabe nyamde do ha hira ko nonne ene sellanabe joncoyaade der suudu mabbe no be jidiri fof dum woni nyaawore ha joni on gartudo dangal nyalawma walla be kalden do be fof be ganduda ene sellana dum en wasde horde e nyalawma o mo sellano celludo e der nyalawma he nangirani biiden ko horo nangir korka ka hawre jom suudu makko ko pilinodo laabi walla ko besnunodo sere jijam walla kanyumne ko danninodo arti walla ko kambe gonduno e dangal be gartidi be jettodi mo nyalawma be korani abe mbaawi wadde no be jidi wadirde fof e nyalawma he be nangirtaake dum dum woni e der haala he o wi anna man qadima min safarihi naharan muftiran o ari nyalawma o woni tajjo ene daganimo nde o lela doto e jom suudu makko mo ganduda laabi e der on nyalawma e fiilayru mum walla e besngu mum kadi lootima nonne e dagade dido alhaaliji ha joni o wi o mithlu ha fil ibahati halat az-zawjatul kitabiyatu awil majnunatu awis sabiyatu awil qadimatu jom suudu makko so tawi koy ahlul kitabi en jeyano kanko joni ko danninodo o arti nyalawma walla o yettima to faanoto nyalawma o ari ko horani o resi non ko debbo ahlul kitabi ben korani so ari nyalawma korka mo gonden e korka o tawde kanko o horani te on horatan ene sella be gonda walla ha joni on ko kanganodo selli e nyalawma he walla ha joni ko cukulel wonno helli faama e nyalawma he dum do fof tawde kala mo mbino den to so horani e der nyalawma he so tawi serti e ko wonduno ko korka hankadi waddima e mum ko ma nyalawma jango o fuddo hande jaggita kontintu e nyamde e yarde e on ene sella jom galle mum so ari kanyum ne horani be mbada ko be jidi wadde fof e nyalawma he dum do woni nyaawoje ha joni gartudo e dangal tawi jom suudu mum ene laabi ni woni nyaawore mabbe nonne wo kaffu lisanin ene wodani kordo ene jeya e ko yida e kordo surde demgal mum kordo ene yida yo surdemgal ga haalde haalullaji meranteji haalde haalaka wona jangtade Allah ene yida kordo sura hen demgal mum so tawi ko haalde tan haalullaji meranteji so tawi ko surde demgal mum kam e haalde ko harmi dum kam ko alay sagu dum woni ko waddi e makko ko wayno nyoore en rendinde en haalde haalullaji bondi en dum kam ko ene harmi e makko korka e ko wona korka fof koko harmuno e makko tan haalaka non kadi e der korka ene beydi tengtude wadde non dum yoreno dum no feewi biyetedo abi hurairata yo weli Allah won e makko o wi nelado o sallallahu alayhi wa sallam wi man lam yada'a qawla zuri wala amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharaba on mo ganduda daccani haalde fenande walla gollirde fenande e korka odo kay ko dacci nyamde e yarde ko tampini hoore makko tan Allah ala haaju e ko dacci nyamde e yarde ko
Allah jogi e makko haaju ko yo woppu kala ko Allah haɗimo joni Allah haɗinomo fende o woppani Allah haɗinomo gollirde fenande o woppani wiidemo noon omo nanga ngala gueɗal ngal Allah hadnomo o salo woppude o woppana ɗum ngal ga gueɗal ɗum ko omo tampina hoore makko tan Allah ƴewantamo ɗum woni noon wadde ko tampini hoore makko tan woppude ñamde e yarde kono noon yo andu ko Allah winomo yo woppu ko fof o woppidani ɗum o haali nokku goɗɗo o wi ida kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfath wala yajhal wa in jahila alayhi ahadun falyaqul inni mru'un sa'imun so woni ñalawma koorka goto e mon ene hoori horo haalullaji bonɗi horo dukko horo majju e hay goto maana horo tooñ so tooñama kadi ne horo ƴeew toñjomo o yo wi ɗum min komi korɗo ngam o wasa haalde ko boni o wasa ha joni gollude ko boni fala yarfos noon ko hoto o rendu e joom suudu makko ɗum woni ko faanda hen wiyama kadi ko hoto haal konguɗi bonɗi ɗum woni ko faanda hen nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam o wi rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'u wal atasu heewi korɗo tawa ala ko wonanimo e korka he so wona heege e ɗonka ala ko ɗamini hen goɗɗum nde wonde kala ko Allah hadnomo e nder korka he o woppani wadde noon o dañata e korka he tan ko ɗonka ka o heɓi ɗo ka walla heege nge o heɓi ɗo nge kono ala gueɗal gongal ngal o jogii e nder korka ɗum noon ko hunde hulɓinide yo Allah dandu ene ɗum ɗo windande men haaɗi inchallahu ha windande men arore mi salmini moni kala e mon mi juurima ɗum mi yafnima ɗum no feewi ko Bocar Ahmad Diop to Nouadhibou amin mbiyo on keɗki jaam on jarama